Bocel Mbodj mi salminima. Mi salmini mi juurimama. On ñaganama Allah moƴƴere. Min ñaganimama Allah moƴƴere. Dendagal heɗotoɓe hettotoɓe. Yewtorde waɗi fayida kadi min beltima hen no fewi. Jarama. Machallah e ñaganadema tan e duwonadema tan dal nde Allah nurɗin to gandal ngal. Amin ya Allah waddani en amin. Accuma ɗo ko juuti taw ɓooya naftude bandiraɓe ɗum ɗo ko hunde wonde fayida ceerno. Min jarama. Eyyi mbiɗa jogui noon mbiɗa sikki ko namde ɗiɗi. Ene wawi wonde taw battintogal ngal taw arane taw arane album men ɓe. Namdal gadal ngal ko faari album wagal ngal e ko ene pamirnomi kamɓe jagorɓe ɓe kalɗa ɗo ɓe foof. Mbiɗa sikki so tawi ene kettorimi ko kamɓe janggunoɓe Pirsa Yakun ɓe. Eyyi joni noon kamɓe janggunoɓe Pirsa Yakun ɓe noon mbiɗa yiɗi andude neɗɗo kam haala sa nokki sa lanci tekkida banggue ma hoto ceerno Samba Diadana caggal kanko jangguino Pirsa Yakun e kanko mi nananimo e album meɓe e holi sababu kanko wonani jeeyaka album meɓe kadi woni mbiɗa yiɗi famde ɗon no moƴƴi. Ceerno Samba Diadana to juuti. Eyyi mi faami. E namdal ɗimmal ngal ne ɗum faari koye wertago Fuuta ngo jinmi andu yidde namdade seeɗa hakkude suska e halayɓe holno ɗiɓe hol différence muɗum saabu so tawi en ƴeewi gila ɗo wiyeten Jumwalo ha yetti Demet won hen ne mbiya ɗon suska won hen kadi ne mbiya ɗum halayɓe. So tawi humpitene ɗon mbiɗa yiiɗi famde ɗon ko wayno payte galo en gawdi goori en wow en Dormbos en arino hen seeɗa e on diwan won wiyoɓe ɗo ko wayno Njorol en won wiyoɓe ɗo suska won wiyoɓe ɗum halayɓe. Mbiɗa rokki famde te eɗi nattodiri so tawi ine waɗi keeri mbiɗa yiiɗi kadi andude holno ɗum sifori e ɗeɗon namde ɗiɗi joginomi. Jarama. Jarama no fewi tigui rigui oɗo ceerɗo joom juuɗe tati tigui rigui namdal ma fattam lamiwal namde maɗa ko fewti tigui rigui e Samba Diadana e to banggue almamagal ngal ko adi foof kam mi sernanma Samba Diadana e almami Abdoul Kadir Kane en eɓe goɗɗotiri almami Abdoul Kadir Kane jooɗi e jappere ko 1776 kanko oɗo Samba Diadana mo kalɗa kañum kalaten ko 1800 kanko déjà o hawriti koye oɗo lamtoro Sidiki Salem Baydy Kacci Pamen kamɓe mbarda kadi e même hitande Samba Diadana wara ko 5 avril 1886 Baydy Kacci Pamen lamtoro Sidiki Sall mbara kañumen ko 10 septembre 1890 kamɓe ndendi même année ndeɓe mayiɗi wadde ko ɓe kawri ɓe ene goɗɗotiri e Cheikh Souleymane Bale wadde ɗo tan holli en kanko fof janggude dulal Pirsa Ñakkour o wawa jeede almagal nde wonno o tawaka nde société nde ɗo tan déjà ko wona ɗum ɗon ko kadi ne ɓeeɗo jagorɗe kalɗen ɗe ɓe ko Abdoul Kadir Kane toɗɗi ɗumen Abdoul Kadir Kane nde wonata almami nde Fuutankoɓe mbawnumo o wi o wawata Fuutankoɓe mbi yo won o wino o wonata o wi omo wona e dow gueɗel so dañi jagorɗe ɗen jagorɗe noon o teski ko yimɓeɓe o andi ɓe o hooli ɓe o jangguiɗi dudal Pirsa Ñakkour woni ɓe limtuɗen ɓe ɗum waɗi kanko toɗɗiɓe ɓeɗo ɓe limtuɗen ɓeɗo jagorɗe limtuɗen ɓe wona ko eɓe beela tan eɓe toɗɗi koye mabɓe ala toɗɗiɓe ko oɗo mo ganduɗa kañum woni Abdoul Kadir Kane kañum toɗɗiɓe par ce que omo hooliɓe o andi gandal mabɓe omo andi mbawka mabɓe kamɓe janggi dudal Pirsa Ñakkour o rutti o toɗɗiɓe ɓen goni ɓe limtuɗen joni woni Ali Doundou Segele ene wonde tigui rigui oɗo Bayla Péréje en
ene wonde Abdoul Karim Diawanɗen ko ɓeeɗo kanko tigi kanko toƴƴi kanko Abdoul Kadir wona hay Souleymane Bal toƴƴi ko Abdoul Kadir kan toƴƴi kadi ɓe goɗɗondiɗe e Samba Diadana kadi Samba Diadana e hoore mum nde arti dulal Pirsi Jakkunde Samba Diadana kañum jooɗa e Fouta Samba Diadana haɓatno koye banggue dimannaɓe Samba Diadana koye dimannaɓe haaɓi Samba Diadana haaɓi koye arɗo en almami en almameɓe yirlaɓe en ko ɓeeɗo kanko waddi par ce que nde o arti kanko e jangde makko dulal Pirsi Jakkunde kanko Samba Diadana nde o janggi ha o gayni o arti e nder laaw e reedu Fouta o jooɗaki ɗon tan ha ɓooyi o ummima ɗon o yeehi Kayor par ce que kanko jokkotiri koye Bourba Jolof en ko toon kadi kanko Samba Diadana o yeehi o resoyi ɓi Bourba Jolof o on rokkimo ɓiyumne ɓi Haalima Jakate Haalimi Jakate par ce que kanko rokki babiraɗo wirdu Tijjani on itti ɓiyum debbo rokkimo o jaɓani jooɗiyade Fouta koto ko nde o arti e Fouta noon ko nden woni debbo mo reso wiyete o Gañsiri Jakate ko ɓi kananke ko ɓi Yeri Jakate noon e lamɗo Bourba Jolof o jiidi yumma e baba o itti o rokkimo o wadde noon o koye Haalima Jakate kala Haalima Jakate kala ni selli tigi rigui ko o resoyi ɓiyum oɗo noon wadde Samba Diadana kañum ko ɓeeɗo hisdete Samba Diadana saɗa limti ɗum limtittama koye temps Baydi Kacce Paamen lamtoro Sidik Salen ko ɓeeɗo limtittama kono wona Cheikh Souleymane Balen ala Cheikh Souleymane Balen omo woɗɗitiri mumen ni sa Abdoul Karim en hande toɗɗoto jagorɗe kadi Abdoul Karim toɗɗori jagorɗe ko gam tigui rigui banggue ha mbawa jooɗodade e nder reedu Fouta par ce que ɓeeɗo omo andi ɗumen omo woowi ɗumen kadi ko ɓeeɗo o janggui dudal Pirsi Jakkunde somi jaabima namdal ma ɗon pour mi wawa arde namdal ma ɗiɗaɓal ngal kalɗa ngal to banggue mi anda holko mbinoɗami joni namdal elle ko affaire keeri yirlaɓe en e ɓeeɗo e haalayɓe suska mbiɗa haalayɓe suska en e mbonen ɗum ɗon haalayɓe suska en e mbonen sa ƴeewi ɗon ko leƴƴi tan wonno par ce que woodi ko haalayɓe Demet e haalayɓe Mbon e haalayɓe suska yirlaɓe hebbiyaɓe haalayɓe noon kañumen gona diwan koɓe leƴƴi tan mi serdanmaɓe mi serdanma guure mabɓe haalayɓe Demet joni ɓen ɗon ko leñol pulinaɓe e hartallanaɓe kamɓe ɓe kiisete ɓe goni koye haalayɓe Demet kono ɓe kiisete koye law koɓe leñol pulinaɓe e hartallanaɓe ɓe mbiyete haalayɓe Demet haalayɓe Mbon noon ko leñol mbonnaɓe ɓen tawata guure mabɓe goni Ndor Mbos en Yennake en Mbañu en ɗen ko guure ɓooyɗe ɗe ɓooyiɗe ha ɓe giwi ni eɓe jogui giwuji walwalde damgankoɓe eɓe giwi ha walwalde damgankoɓe ɓe goni haalayɓe Mbon haalayɓe suska kañumne ko leñol ɓeeɗo fof kiisa e diwan ɗum ɗo ko leñol koye diwan ɓe jeeya ɓe dutti ɓe pecciri koye mabɓe e leƴƴi wayno mbiyata fulɓe jenguelɓe walla fulɓe urɓe ni haalayɓe Mbono ko leñol mbonnaɓe no mbiɗen ni ɓen tawata Ndor Bos en Yennake haalayɓe suskone ko leñol suskanaɓe ɓen ɗon kañumen keedi ko banggue hirnage toon tawata Daara haalayɓe en Jorol en Samba Thiakane en ɓe kamɓe hande o saaha ɓe kiisete koye Tooro ɓeeɗa kiisete koye Laawa e damgankoɓe kamɓe ɓe kiisete koye Tooro eyyi ɓe Mbonɓe kiisete koye damgankoɓe walla waalalde ɓe Demet ɓe kiisete koye Laawa ɓe suska ɓe kiisete koye Tooro wadde koɓe leƴƴi rutti yirlaɓe hebbiyaɓe haalayɓe ko leƴƴi ɗum wonno ha ɓooyi noon ɓe mbatti sarade ɓe mbatti joñade ɓe mbatti calsaltirde ɗum waɗi heewɓe e mabɓe aɗa wawi tawde mumen Mbumba e Hayre Law ana keewi yirlaɓe e hebbiyaɓe e haalayɓe eɓe keewi nder Mbumba e Hayre Law yeru goɗɗo kadi ɓe wawi rokkudema sa andi nder Boosoyo tigui rigui walla e nder Tooro ha Law eɓe keewi leyɗe mabɓe walla leƴƴi mabɓe to cari ene goni toon kamɓe joni noon ɓe pecciti guure mabɓe eɓe jogui guure mabɓe ɓooyɓe sa ƴetti guure yirlaɓe ɓurɗe ɓooyde walla ɓurɗe heewde ma taw hen Burguduna tawa hen Dabbe en Salde en Cikkitte en Ñaabine en Garlol en Wasataki Gajoɓe Thila Haymedaɗe en Nguy en Ganguel en Mbotto en Mbañ en ha Pete Soli Male en Mbolo Birane en Bokke en Jawalde en Wending en Baroɓe Jakel en ɓe goni yirlaɓe sa ari hebbiyaɓe ɓe toon tawata wolumen Buuba Awdi en Bagudine en Feeral en Fondu en Aten en Mbahe en Dawlel en e guure goɗɗe ɓeɗo mbiye hebbiyaɓe sa ruttinima joni e wiyeteɓe kadi haalayɓe ɓe ko Afniya en Daara en Lopel en Sasel en Bakaw en Demet en Mbañi en Saare Ndogu en Ɓogge en Dubugu en Mbon Jeeri ha Saye en Bawɗe en Ganki en Ñakaku en Sinthiou Dangde Calgu en ha Gurel Buuba e Ndor Mbos e Tulde e Ceelel e Jinci Joom Jorol en Wusalan en e Cide en e Jullom e Morel ha e Samba Thiakan ɓeɗo foof goni kañumen koye haalayɓe ko leƴƴi no pamirta ɓe pecciti e nder koye mabɓe kono ɓe gona ni diwan koɓe diwan
haali ɗo ko heewi a naati yirlaaɓe a naati halayɓe eyi saɗɗo gooto tan kadi jimmi anndude heen seeɗa hannde min gomi tan ko yidde ɓeydotoraade sen mbi Podor Lawo Demba holko woni dalilu Podor Lawo Demba te Podor kadi eɗen nganndi lombi ko ndeer Tooro mbeɗa yiɗi faamde ɗoon machallah weltinama no feewi kadi wonno namde mbaɗe an ko namde lugge noon ko namde lugge namdotoɗa tigi rigui ɗum noon fof wonko andi ɗum hannde sa ƴeewi diwnuji goto fof wonko addi ɗum po kamɓe fof koɓe fecciriɓe koye mabɓe goto fof kadi rutti askitini hoore muɗum hanki mi sikku ni en garino heen e yeeru joni sa wi Bosoya ɓe mbiyanma ko nokku Abdoul Tokar Abdoul mawɗi Abdoul Tokos nokku Ali Tokar Ali nokku Ndondi Samba Nayel e Elimane Rindiaw holko addiniɓe wiide ni sa ƴeewi Abdoul Karim Diawanɗo ko janggo e dudal pirsa jakkuɓe Abdoul goɗɗo o ko Abdoul Bocar Kane koɓe tokotaɓe Ali o ko Ali Dundu Segel ko tanum Abdoul Bocar Kane Samba Ndondi Samba Nayel o kañum ko jagorgal jaago Rindiaw beeli moodi kañum ko jagorgal e nder almameɓe ɓe dutti noon tawde koye Bosoye ɓeeɗo jeeya ha heddi Abdoul Karim Diawanɗo jeeya Sano Falel Damga ɓe dutti ɓe gaskiniri noon Bosoye e wima hebbiyaɓe kañumen ɓe mbiye hebbi diiri Satigue ay almami c'est à dire ko Satigueɓe gonno toon almameɓe gonno toon ɓe mbima diiri Satigue e almami taniraɓe hebbi Demba Gallo Demba e Mbantu Demba Mbantu o joni addanma arɗo Mbantu yen déjà joni noon mbima oɗo Mbantu Demba nawo e wulude hebbi feeri laami hebbiyaɓe par ce que hebbi o fer o umme hebbiyaɓe o no o fer kanko fayi hebbiyaɓe o laamoyi toon Galo o feeri laamoyi galayaɓe Mbantu o feeri kañum laami Mbantuyaɓe fitti ko artiƴe ko haalamama joni leƴƴi mabɓe no peccitiri ni kamɓe hebbiyaɓe yirlaɓe ene wonde tigui rigui kamɓe foof ɓe peccire koye mabɓe Mbantu o kañum feeri laami to joni noon sa rewi ɗon ɓe ceernatma kadi yirlaɓe e koye men ɓe pecciri e nder koye mabɓe kamɓen ɓe mbima yirlaɓe jeeri yirlaɓe Allah yiɗi pete e pene juru worɓe jongi cikkitte taniraɓe Binta Maram Ɓooy ɓe gawrani duƴƴi ɓe dasani dolingaji jatɓe kaaƴi e gumboje ay ɓeeɗo joni gaskitini koye tanumen ɓe goppito leƴƴi ɗi ɓe gaskitini tanim par ce que taaɗiɓe won ko wayi ay ɗo joni ɓe ceerdi koye mabɓe ɓeeɗa sa yeehi laaw ko mi jaboma ɗon to kalɗa lawɗo askitini e noon laaw o wonko addi ko Sambo o e hoore mum laawi ɗum tagi ɓe mbima laaw Samba laawa mere laaw laawi condi yejjiti cengle rutti wi wona heñare ko jiiɓade a nani ngol konngol eyyi ko laawi ɗo kanko to wonɗo joni noon ko laawi ko puisque ko wayi tan kono jaani soni ƴetta konngol laaw mbiya laaw laawiri mere eɗen ɗon gueɗe hankkadi ko alkulal laagal ƴitta aɗa waɗa comme no jaani soni joni noon ɓe mbattanimo comme toñongue ɓe mbi Samba de laawima Samba noon kanko rutti o jaabi noon o wi wona laaware ko heñare wona jiiɓare ko heñare ko keñiɗo tan ɗum waɗi o laawi condi ndi taw fotani laawirde noon ɗum tagi ɓe mbi laaw Samba laawa mere ko laawi tan koye mere manam ko mi waddat ɗo Cheikh Oumar Demba hamme gis tan ɓerna ɗon laawa o waɗa ko fotani wadde wiya rutto wiya ala min mi jiiɓi tan kono mi heñaki kanko Sambo noon o laawi mbi laaw Samba laawa mere laaw laawi condi yejjiti cengle o laawi ko condi ndi o yejjiti cengle o rutti wi wona jiiɓare ko heñade joni ko ɗum ɗon addi ɗum ɗon joni noon halayɓe ɓe kañumenne mbatti hoore mumen mbi halayɓe demet nane joni mi feccinima mbimami halayɓe demet halayɓe Mbon e halayɓe Susa halayɓe demet ɓe mbiye ɗumen kañumenne ko mbiyata koye mumen ko demet dellu daguel maayo wuuro Adama Samba caski lamɓe duballewi Adama Sakke Mbayla Sillanaɓe wonko haala caski lamɓe wonko haala duballewi Adama Sakke ji ɗum ɗo foof koye ko wiyeten kiŋale ko rendinte ha waɗe jarale ko ɗum woni ɗon joni fitti komi gon koye haalde sifa o e nokku moɓe koɗi o sa ƴetti joni halayɓe Suska joni mbiyanma ko Suska e Laba Jeeri laabi laami labana laami ay Suska e Laba Jeeri joni to banggue jeeri ko kamɓe labani koye mabɓe ɓe joni ɓe labanima koye mabɓe dutti ɓe laami toon kamɓe ɗum woni Suska e Laba Jeeri laabi laami labana laami ayi sa arti joni tooro enen foof eɗen nana wona mbiyaten ko tooro e bellelti kono hol wonɓe tooro e bellelti ko guure e guure de pulle edinajo nan ɗo ko edinajo
joni noon kamɓe tooro e bellede o pecci koye maɓɓe jogii ko sowanaɓe ɗum woni sowo e wuuro Pulel ɓe jogii edinaɓe hono de pulle edinajo oɗo edinaɓe o ko edi e ɗalal sabbu Allah ɓe jogii ceelaw o ko ceelaw e guiro fonde ɓe jogii ceeluji o ko nekku seelaw ha joni ɗeɗo gueɗe nayyi foof ɗe goni ko tooro e belledi ɓe cetti tan koto banggue leƴƴi ɗi ɓe ko sowanaɓe joni botol saw ha homo nanata hen e daari o jeeya ko botol sowanaɓe ko toon jeeya joni noon sowanaɓe ko sowo e wuuro Pulel edinaɓe ko edi e ɗalal sabbu Allah ceelaw ko ceelaw e guiro fonde ceeluji nokku seeloɓe ha jettoɗa dimat noon tulde dimat toon ɓe mbiyanma ko Jacke Ali Hamme Julde Kane Diri Samsudine nokku Kiraynaɓe ɗum ɗo fof ko askoji tan ko pecce ɗin pecciri yimɓe ne gastiro kono to lawɗo ko gam haaldude e Samba lawinoɗo tan wonti toñan ko ɗum tan woni ɗo machallah eyyi somi jaabima namdal ma mi ara e oɗo Bollo Dia Bijouterie eyyi machallah machallah waɗi fayida a jarama no fewi machallah oɗo a jarama Bijouterie Bollo Dia gorko ko ɓiɗon Cheikh Oumar Demba Ambe Guisse eyyi salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam Boccel Mbodj salminama juurama yettama ñaganama Allah moƴƴere wiyamani jaam salminama juurama gorko mo Kobbille Dawul Diallo mi salminima wona deeƴi kam jaam tan yettere Allah machallah alhamdulillah min beltima de kadi ɓerde de ɓuuɓi kadi Allah jingari ande mi ƴettima kono a yirima ha tampi a yeehi Cheikh Oumar ƴeewen kadi so tawi min mbawa arde hen min namdalam ko Diwan Toro holto fuɗɗi e holto haaɗi ɗum ko première question deuxième question am Baydi Kacce holngal ƴattore o mumtuno e kadi holɓen kadi jamfimo kadi noon tigi hol warɓe holko saabi o wara anda tawi faami namdal si mi faami Diwan Toro mami arana hen to banggue Mauritanie e to banggue Sénégal o foof sa ƴetti banggue Mauritanie Diwan Toro tuggi koye wuuro wiyetego Ngoral Guidala ha yetti Ngawle Rew ɗum koto banggue Mauritanie o Ngoral Guidala ha Ngawle Rew ɗo ko Toro so tawi noon koto banggue Sénégal o tuggi ko Paate Galo ha Duye ɗum ko banggue Sénégal rew o tuggi ko Paate Galo ha Duye so tawi noon ko banggue Sénégal jeeri wargo Toro tuggi ko wuuro Doɗel anda sanan Doɗel en Ndor Mbosen jumen ko ɗon woni to tuggi ɗen ɗon goni keeri ɗum ɗo so Mauritanie to mbiɗen ko Ngoral Guidala ha Ngawle Rew to Sénégal noon ko Paate Galo ha Duye ɗo ko Toro maɓɓe e jeeri noon Toro tuggi koye wuuro Doɗel ko toon tuggi ko ɗon woni keeri maɓɓe so wona Cheikh Oumar so tawi wonko yiɗi ɓeydude hen kadi aussi haade men asde namdal ma ɗiɗaɓal banggue emen mbawini limtandema hay guure Toro taw ko ɓooy eyyi bisimilla Cheikh Oumar banggue Toro to sa faami e deftere ceerno Cheikh Moussa Camara o haali ko heewi kadi o sifima Diwan Toro kala diwan mo jiiɗa e Fouta ene jogii sababu ko tagi diwan o ene innire Bosoya sa ƴeewi noon ko Bosoya naaɓe koɗi ɗon yirla wiye nokku yirlaaɓe hebbiya nokku hebbiyaɓe donc sa faami tan banggue ngannduɗaa banggue anen Fuutankoɓe nokku fof ko yimɓe wonɓe oɗon nokku o ko kamɓe adiɓe ɗon ɓe ko kamɓe ginnirte o nokku torodagal sosama Mbocel kono torodagal ene jogii so fawi o adi aɗa wona torodo yataw noon ɗeɗo gueɗe tati aɗa jogii ɗum kono jiida e torodagal hande pinde fof wiyata komi torodo kono nden noon so tawi aɗa wona torodo yataw ɗeɗo gueɗe tati aɗa jogii ɗum goo gona gando e l'islam woni ganda Allah gona janguɗo ɗiɗi gandal ngal jogiɗa ngal yataw aɗa andina ɗum yimɓe ɓe tati koɗa e nokku noon mo a eggata
sa ƴeewi hol sababu ene fawe toroɗagal ene fawe yo jomum hoɗe nokku noon mbasa eggude mo nden yama e galleji men yama e gure men hande a waɗat ɗo galle ma nde wonata duuɓi ɗiɗi duuɓi tati gegga on galle gegga on nokku koɗiya banggue goɗɗo en jooɗa hiso gotel so tawi fulɓe jooɗinomo so gotel tan ummade en guila ganduɗa misira ha yetti en Fuuta leyɗele 12 ɗe taccuɗen garɗen puɗɗiɗen jooɗade e nder Sénégal waddene kamɓe ganduɗa inniraɓe toroɓe ɓurno nden on saaha diwan woni heewi toroɓe woni jangguinoɓe ɓe kadi diino naari law e Fuuta guila wara Jabi Ndiaye à 1040 hakkadi Fuuta fof rewi e diina toroɓe ɓe noon jangguinoɓe diine ɓe andinoɓe ɓe ɓuuri hewde koye on diwan ɓe mbatti wiyede torankoɓe o ni diwan toro ardi laawo en yirlaɓe sa ƴeewi leƴƴi tati mbocel nene innira e Fuuta alay saago noon ma jaafoɗon mi uddita parenthèse goto ɓayde kalden koye leƴƴi Fuuta woni expansion géographie o ko ɗum woni ko kalten leƴƴi tati nene e nder Fuuta kamɓe fof jiidi yumme baba wayno hebbiyaɓe yirlaɓe e boosiyaɓe noon ɓen noon koye kamɓe fof koɓe koye fulɓe jawɓe ɓe jelti ko Demba Malal mi askina seeɗa babam ko haɗi mi asko kono hande mi askinat seeɗa ko Demba Malal inna e Fatimata Malal inna Demba Malal inna o dañi ko Sawa Demba e Hammadi Demba e Huley Demba Huley Demba o noon ko on woni ganduɗa kokkaɗo ceerno Booli Guine ɗon yirlaɓe keddoyi toon Samba o dañi ko Bohara Sawa e Hammadi Sawa e Malik Sawa Malik Sawa o hedde woɗaɓe Bohara Sawa heddi kadi e jawɓe waddene sa askini Fuuta walla hande Fuuta ko so tawi woni barme tan sa irti tan galleji ɗi fof a memdat woni o ko Maabo yo o ko Torodo yo o ko Pullo yo ko ni gueɗe ɗe mbayi machallah leeri tigi rigi machallah Amadou big weltare namde ɗe kadi ko pattam lame haren arde Baydi Kacce Paamo ko ɓeydanmami ɗon e diwan Toro ono sen mbi Toro kamɓene eɓe joguino guure mabɓe laamorɗe eɓe joguino kadi laamortonoɗo juuɗino to guure laamorɗe Toro noon eɗe keewi ene jeeya hen gueɗe to salsalɓe ɓe gonto ko lawkoɓe gueɗe ene jeeya hen gasba ene yonta ene jeeya hen on ɗon saaha noon hawri ko yonta Lamtoro e Jum e kadi ene jeeno e on ɗon saaha nden noon ɓe goni koye jiimani Jolof manam Jolof naɓe ɓe ko ɓe jiime diwan Toro on saaha kadi ko yonta Farbaji wonno kadi Farba Toro on saaha ha yetti deniyankoɓe jooɗino ko Jum to Jum ɗo ko ɗon Farba Fuutanco jooɗino Toro kadi ene mofti gure ɗe ganduɗa ko gure gadanteje ɓoyde diwan Toro o ko wayno Calaga en Marde en Ñanga en Silɓe en Tulde Gaale en Jammal en Moral Guidal en Daara Halayɓe e Jorol ɗeɗo ko gure diwan Toro o ko ɓooyɗe ɗe guila e gure kewɗe ko godan ɗeɗo kañumen en gooti kadi ko ɗon Farba o jooɗino to Jumɗo ɗum waɗi noon gure Toro ɗe kañumen ko ɗe gonno gure laamoɗo ko Guédé e Gasba e Jum ɗeɗo gure tati ko gure laamoɗo gonno Jolof naɓe noon en jimnoɓe on ɗon saaha eyyi ko ɗum ɗon woni ɗon en kaalino joni to Mauritanie kam to tuggi e to ga Moral Guidala ha Mawɗe en kaalino e to Sénégal ko Pategal ha Douye Toro waɗi ko wona ɗum ko namdiɗa ko Baydi Kacce Pam mbiɗa holko waɗi wiya o momti ƴettore Fuutankoɓe eyyi Baydi Kacce Pam o de ko Mariame Thiam majjuɗo guila resa tan majji woyi a yewma Mariame Thiam Baydi Kacce Pam addani ɗum wiyede momti ƴettore Fuutankoɓe ko Baydi Kacce Pam kañum wari Touba woni commandant du cercle o Abel Sandé kanko wari ɗum holko waɗi ɗum noon hawruno nden on saaha ko Lamtoro Sidiki Sall kañum wonno laamiɗo Lamtoro Sidiki Sall fododiranno koye ɗi bammum laamu ɗi bammakko noon on ɗon woni Mamadou Yero Sall on woni mo wardete o kamɓe tata mbardete kanko e Baydi Kacce Pam e Mamadou Yero Sall mbardete
joni noon Sidiki Sall o kañum yettoɗe mum ko Sall kadi ko kanko woni lamtoro noon ko inde faar noon de salsalɓe gueɗe joni en kaali mbiɗen diwantoro gueɗe ene jeeya e guure laamoɗo salsalɓe kadi ko toon jooɗino ko toon ɓe laamoto lamtoro Sidiki Sall kadi ko gueɗe jeeya joni noon ko wona ɗum ɗon ko kadi an hoore ma ko toon jaltuɗa nenam debtoɗe tawɗe mbaɗa toon riña ha joni ɓe jahru ni noon bandiraɓe mbotel ko fuuta tan jokku joni noon lamtoro Sidiki Sall kañum ko gueɗenajo kanko lamtoro Sidiki Sall o fiila lefol lamtoro ko 1882 o fiila o woni lamtoro motel holan hen e gueɗe sañce o walla gueɗe village gueɗe wuuro aɗa ko gueɗe wuuro woodi gueɗe sañce en gueɗe kamɓe gueɗe village en gueɗe wuuro en gueɗe sañce en kamɓe kode koli teñel fusiɓe salsal ɓe cari woodi jantoye banggueji goɗɗi no paamita ɗum kadi ko yewtere wonde joni noon kanko lamtoro Sall o fiila mbiɗen ko 1882 on saaha noon o foɗodiranno jappere nde ko ɓi bam makko woni Mamadou Yero Sall mo wardete o e on ɗon noon kañumne en foɗodiranno makko on ko ɓi bam makko babiraɓe jiidi joni noon 1882 fiila 1887 commandant Touba jooɗinoɗo Podor o kañum ittimo e jappere itti lamtoro Sidiki Sall o bonni laamum ha bonni o itti ɗum Touba go wela tan ittimo jappere nden noon lamtoro Sidiki Sall fuɗɗi haɓede Touba go ittimo de lomtini ko biyeteɗo Sidi Abdoul Djiby par ce que Touba go nden ene gollodira e biyeteɗo Sidi Abdoul Djiby Touba go itti lamtoro Sidiki Sall o joƴƴini ɗon Sidi Abdoul Djiby ɗon woni noon hankkadi luure gonnoɗe hakkude Mamadou Yero Sall e lamtoro Sidiki Sall e ñifi hankkadi ɓingu baba ngu ɓe jetti ɗum ɓe pelliti jaggodire juuɗe kamɓe poɗodiran noon lefol ngol Touba go itti lamtoro Sidiki Sall joƴƴini oɗo Sidi Yamijo hankkadi Mamadou Yero Sall watti junggo e fandu kañum Sidi lamtoro Sidiki e jaggodire junggo ɓe pelliti haɓade Touba koɓe kamɓe ɗiɗi ɓe par ce que o ittama ko ɓi bam makko koɓe jogdi luural ko fof omo yiɗanimo jaam ɓe pelliti hankkadi haare mabɓe ñifi kamɓe ɓe battiti junggo e fandu ɓe ndendi wolde wotere ni woni nden lamtoro Sidiki Sall ittama laamu commandant Podor o noddimo wattimo e konu mum wattimo soldat hankkadi lamtoro Sidiki Sall ittama natti wonde lamɗo o wattama soldat e hankkadi o tellini garade makko par ce que gonnoɗo lamɗo kam so wattama policier simple walla soldat simple garade mum ittama o itti hankkadi ɗum ɗo hankkadi o ittimo garade makko ha laaɓi ceer ni woni noon kala lamɗo guittare kamɓe kewno ittude ko garade muɗum ɓe tellini ɗum ɓe mbatta ɗum ɗo joni noon on ɗo sa Sidiki Sall no lamtoro Sidiki Sall dañani kañum on ɗon fartañ o nanguira tan kanko garade makko o towna o nanguira han ko simple soldat joni noon commandant Podor o kañum kadi serani e wadde jilluji mum e batuji mum gam yidde serndude yimɓe ɓe beele o serna Fuutankoɓe beele o serna diwan toro ha laaɓa pour usta doole mabɓe kanko Touba go o dañano jooɗori eyyi ni woni noon o yane lamtoro Sidiki Sall o yane Mamadou Yero Sall o yane Baydi Kacce Pam o yane biyeteɗo Abdoul Sidi Ba o e Ali Sidi Ba woni guinniraɗo Mboolo Ali Sidi o Mboolo Ali Sidi ko Ali Sidi Ba o mo kaalaten o Ali Sidi kadi kañum ko vrai leader wonno e ni woni hankkadi Touba go o wona e habde ɓe hankkadi o watti ɓeɗo añɓe Baydi Kacce Pam Mamadou Yero Sall lamtoro Sidiki Sall Abdoul Sidi Ba e Ali Sidi Ba e wondiɓe mumen ɓeɗo kala hankkadi ko ɓe o haɓat kanko commandant o nden commandant o noon ronki noon ittudeɓe o ronki momtudeɓe kamɓe fof ha laaɓa joni noon ni woni commandant goɗɗo tawde o ronki ittudeɓe kanko commandant o itta ɗon o nawta nder commandant biyeteɗo Abel Sandé o mo Baydi Kacce Pam haɓoto nden on commandant ari holko waɗi on commandant addede par ce que on commandant waɗi e Sénégal 12 ans kanko ɓuuri andude ɓaleɓe kanko ɓuuri andude fulɓe o itta o wiya tawde won sandulinɓe wonde Podor kanko yo adde Podor hankkadi waɗa commandant nawta nder Abel Sandé o itta kañum nder artira ga e Podor beele omo neha lamtoro Sidiki Sall en Baydi Kacce Pam ɗum addi Abel Sandé o wiite ko Abel Zandé en français ko haalpulaar mbiyama Abel Sandé tan joni noon kanko commandant o puisque o waɗi 12 ans e nder leydi Sénégal omo andi ɓaleɓe omo andi jikkuji meɗen ni woni hankkandi o halfina gueɗe dawrugol to banggue ndar o itta toon noon o haare makko nde o itta to ndar nde haare makko arde Podor o nawa ko Louga o woni commandant du cercle Louga o won toon caggal ɗum ɗon o itta Louga o nawa o woni commandant du cercle Tiwawon haare makko yettede Fouta kadi o yeehi Tiwawon noon ummi o fayi Podor o woni ko Ndar o ummi Ndar o fayi Louga o ummi Louga o fayi Tiwawon o ummi Tiwawon o fayi Podor kanko commandant Abel Sandé o joni noon nde o fayi Podor o ari o woni cercle commandant cercle Podor hawri koye lewru juillet mois de juillet 1890 mois de septembre noon o waroy to Baydi Kacce Pam en mois de juillet 1886 o ari Podor
nde o ari noon o adori ko etade feccude diwan o c'est à dire diwan podo toro e hoore mum o yiɗi kadi feccude diwan toro o tore ne woodi ngenare ne woodi damge ne woodi o yiɗi kadi feccude diwan toro kanko commanda o par ce que ma andi ne waɗi arɗo en ne waɗi lamtore en o yiɗi feccude ɓe kadi kanko hoore ma ni woni noon o ari o yiɗi feccude ɓe beele omo funtaɓe o heɓa soddeɓe o heɓa kadi no waddeɓe ko wela kono noon ɗum ɗon gasani o wawani wonde nde wonno taw ɓe calima caggal ɗum ɗon noon holko waɗi ɗum ɗon ko lamtoro Sidi Salen baydi kacci paamen e oɗo Ali Sidien ɓe jokkotiri Abdoul Bocar Kane ma Ali Doudou Segele mo daabi odeji nden kadi kañum en haɓay tuurukoɓe ɓe mbadde mum junggo fa Abdoul Bocar wiɓe yoɓe calo ɗum waɗi o ronki feccude diwan o Abdoul Bocar Kane nden kañum on ɗon saaha ene wonde konu kewgu Abdoul Bocar Kane tafi konu rendini ko ene tolno e 400 sagat 400 personnes ɗum ɗo woni ko Abdoul Bocar Kane rendinani neldiɓe kamɓe lamtoro Sidi Salen joni noon ene jeeya e mabɓe kamɓe nde commandant o jaggiɓe nde ene jeeya e mabɓe joni noon ko batuɓe jooɗi ngun ɗon batu noon ko haare wargo Abel Sande o par ce que baydi kacci pam kañum warata commandant o joni noon ɓe jooɗi ɓe jaggama kamɓe kala ɓe jaggama konu commandant tafi konu lamtoro Sidi Sall jagga baydi kacci pam jagga joni noon ardiɓe konu ngu ɓe jaggama on saaha noon wonno arɗo ko arɗo gueɗe nane mi haalino mbimi nden diwan gueɗo ene waɗi arɗo en nden ko arɗoji goni toon wona almameɓe ko arɗo en goni toon ko arɗo mbantu nanata arɗo daaha arɗo cankoƴol ko ɓeɗo woni ɓe nanata ni woni noon nden on noon saaha noon hankanti Touba o waɗiri hono noon arɗo gueɗe o ko kañum wonno toon aɗa lamtoro Sidi Sall ittama laamu natti laamu joni noon arɗo gueɗe nan ɗon joƴƴina hankan Touba o jokkodiri e arɗo gueɗe o ni woni noon eɓe mbaɗa wuuro e wuuro fof ɓe ngari Touba o nodda batu ɓe jooɗo o ewnoɓe o wiya kaɓe sandulinɓe ɓe kaɓe haɓoɓe tubahoɓe tinnoɗe mbare ɓeɗo ɓe jiiɗa Touba o ne wiya noon fuutankoɓe dañi fuutankoɓe jamfiɓe fuutankoɓe jaade Touba o dañi fuutankoɓe ɓe jaɓani ko Touba o haala ko ɓe keddode baydi kacci paɓe joni noon nde yeehi ha le 2 février aɗa ɓe wimanomo joni ko mois de juillet o naati toon kanko commandant o nde yeehi ha 2 septembre 1890 par ce que 10 septembre o waɗata baydi kacci paamen nde yeehi noon ha 2 septembre kanko commandant o waɗi baru hayre law e leegal biyetegal leegal baroɓe e nder hayre law batu waɗa tubago o waɗi erago e hohoɓe ɓe e mojjuɓe ɓe e ceeremɓe ɓe e arɗen ɓe kamɓe fuutankoɓe fof ɓe nooti tubago nde ɓe nootimo e noddago makko ni woni o wone haalde ko haalatno ko caggal omo haalanaɓe yoɓe kaɓe sandulinɓe ɗe nden tan ɗon tan ƴiwonde waɗi ƴiwonde fuusi batu maɓɓe joni noon to ƴiwonde fuusi batu ɗo hankanti arnoɓe fof goto fof hoori ene doga toɓo nden goto fof hoori ha decci e nokku mum baydi kacci pam kañum nattani cuuɗi he baydi kacci pam ƴiwonde ene toɓa o naate nder wuuro ngo o ara ɗo naata galle Amadou Big Weltare en o wiya Amadou Big Weltare calaɗe ngare ha ndenten kaɓoyene e tubago o naata galle Cheikh Oumar o wiya ngare kaɓoyene tubago joni noon ha woodi goto e fuutankoɓe o kono ko naafi on ɗon fuutanke naafiɓe o yeehi to commandant o haalani commandant o wi commandant o ya andu noon won fuɗɗiɓe ummanadema caggal ɗum ɗon noon taw kanko baydi kacci pam hocci koye paɗe makko o naate galleji ɗi omo yoɓe calo miijo tubago hankkante o wi yo yimɓeɓe keddode Ali Abdoul Bocar Kane e wondiɓe muɗum e fuutankoɓe nana daari ko ɗum woni noon ko fuutankoɓe gaddi ɗon konngol ngol ɓe keewi wiide so poɗɗel wujaka kay yo ɗalde e nehal mum so poɗɗel wujaka yo ɗalde e nehal muɗum c'est à dire so tawi Amadou ko jambaɗo somi arani mi walliti Amadou mi fotani warde Amadou ɗum woni so poɗɗel wujaka yo ɗalde e nehal muɗum fitti ko so waaɓe no baydi kacci pamen no Abdoul Bocar Kane en so tawi ɓe ballaka neɗɗo fotani jogdeɓe neɗɗo fotani wardeɓe joni noon ko ɗum tagui kadi haalpuleɓe cawdini ɗum konngol mbi so ɗaɗi gonti buruji jomum mayat sellay buruji mi anda soɗo gandi ko woni buruji way kono guil kon san kon ni kon keewi nden ko nadde e ɓandu neɗɗo jiyane yaaha ɗum woni ko mbiyeten buruji ɗum woni konngol haalpulare ngol mbiya so ɗaɗi gonti buruji jomum mayat sellay par ce que aɗa andi ɗaɗol wayata comme no guilgu ni ko ɗum woni ko nandinten ko joni noon nden ni woni noon hankanti kanko baydi kacci pam o naati e wuuro omo haalana ɓe caggal ɗum ɗon noon kanko goto e seytunuji e nder fuutankoɓe o yeehi o wi tigui rigui oɗo tubago andu noon won ferguitere nan ɗo ene yiiɗi bonnandema ko mbaɗata ko tubago wi ko motel jakoɗa on seydade mata inde makko andaka
ala mi anda inde makko mi anda inde makko on inde mum no fotno andede quoi ɓe anda inde makko sabu fuutankoɓe hoore mumen jiiɗa rewde inde makko mbiyatamo ko kuucuucu non mais tarikh mbiyatamo aɗa tarikh ko tan haaldata kono woodi ni eyyi mi haalanma mbeɗa wawi haalandemo to jeeya noon mbeɗa wawi haalandemo to jeeya o jeeya ko giya e falde giya nam Cheikh Oumar Cheikh Oumar tariha Cheikh Ousmane forlima ñalawma hande o Ousmane wi haalde tariha ñawɗo e warde hoore foti kono so tawi jomum leñol mum ene wuuri haltude tariha ko leñol makko waɗi kena bonna leñol ngol ko wawi hebde leñol ngol fof ko an defi bakkaɗo an kalɗo bonande yen eyyi continanen eyo Cheikh Oumar aɗa andi ɗon moni kala tan e yiyande mum min dama par personnel min mi jaɓani neɗɗo kala ko mbaɗɗa ka cibtanteɗo mi haalanma biyeteɗo jom ɗiɗo hokka ɓeɗo 1 minute tan min amal ɓenno Mansour Seck jaɓani min mbimi ko neɗɗo kala ko mbawɗa wadde koko simtate hatta nuraɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam tarihi makko ala ko woppa hen to fiyano fiino ɗomo badde nangga waɗi fof kala ko waɗano haalama ko tarihi eyyi jokku mbiɗa o jeeya giya hedde jaware de ɓaydi kaccipame hooremum jeeya giya ɓaydi kaccipame hooremum jeeya giya hedde jawara eyyi giya e falde Podor he tan eyyi hedde jawara way mbiɗa ɗon joni noon mi jokkanma tigi rigui won garnoɗo ñande namdiɓe ngal namdal on kam rewe inde he direct o wi Mboccel wiyama ko oɗo Jamfi Baydy Kaccipam beele onon nden famminima kanko kalanɗo tubago Baydy Kaccipam moloyinoma to makko no pamita kadi ko arɗo e komo jogui famille makko kadi ene wuuri o wiite tigi ko Samba Bano Ba ko yettake kanko Jamfiɗo Baydy Kaccipam o ko Samba Bano Ba wiyete joni noon pour mi jokkanma ko kanko haalani tubago refti inde nde mbiɗa mami arta hen joni mami arta hen ala refti tan eyyi noon mami ara ko hen pewmi mi haalanma ɗum arde o fotaɗo yettede baade koreji mona ala min kay min namdino mi deƴƴi Jallo de o ko barbe tan sa itti joni noon kanko haalni ɗum kanko haalni tubago o wiya andude won ferguitere nanɗo ene wiya Baydy Kaccipam ne jeeya giya kañum ne jogori bonnandema e lawol ma tubago wi min ala bawɗo bonnandemi nden waɗi noon o wiya tubago wiya Baydy Kaccipam noddoy Baydy Kaccipam ari nodda Baydy Kaccipam reftito rewno Baydy Kaccipam wimo min mi jaɓata fuutankoɓe ene jawe mi jaɓata fuutankoɓe ene mbare mi jaɓata fuutankoɓe mbaɗe min to ndewnoɗo min taynata e galleji he mbimi mabɓe yoɓe kapta par ce que ko gonɗa koye sarde fuut o reftito rewnoɗo o haalani ɗum tubako ni woni Baydy Kaccipam ɓe kewi sifrademo ko wokka ɗaale jaañe woore onne ko jambar en kaalinomo hanki wokka ɗaale jaañe woore ko noon mbiyatamo ñeñɓe ne kewi haalde wokka ɗaale jaañe woore ko ɗum kankone ko noon ɓe sifortomo tubago ni woni toɓe to haaldata Baydy Kaccipam to refti ɗon ɗo Baydy Kaccipam kanko tubago heɓiri o wi Baydy Kaccipam ko noon mbiyatami o wi mi wondi noon min ma mi watte soldat mi rondinma kaake ha fuutankoɓe fof pawa hen guite mumen ganda mi wattimo soldat simple tubago wimo noon nde tubago wima noon kanko Baydy Kaccipam noon o ƴeemo joguino fetel makko omo wonduno e Elimane Abou o ko on nanata français Baydy Kaccipam nanta français Elimane Abou o kañum nantinto tubago on woni hakkude mabɓe on tan tawa kañum tan e Baydy Kaccipam e tubago gonne nde suudu Baydy Kaccipam ene joguino fetel mum itti felli tubago laalaɗe hoorɗe e calodin Elimane Abou o tan tawa ɗum foof noon ene toɓa dartaki Baydy Kaccipam fellimo Baydy Kaccipam yalti nden ene toɓo o yalti holto fayi o fayi koto arɗo Daka o arɗo Daka ko toon tigui o mooli hol gonɗo arɗo Daka woni Samba Bano Ba mo kalɗen o Jamfiɗo mo oɗo
oɗo Samba Bano Ba on wonno arɗo e on ɗon saaha ndeno felli tubago hankande o ala ɗo hucco mande o wawi o yadanmo o moolo e mum ko baɗono lamɗo baɗono arɗo dakani o yeehi on ko arɗo o yeehi o mooli to muɗum caggal ɗum ɗon noon jam fo waɗi hakkude mabɓe woni hakkude mabɓe hakkude makko e jaati ko makko cakkital arɗo bantu nden arɗo daka ne woodi arɗo bantu ne woodi tubago ne ɗaɓɓi to Baydi Kacce Pam Samba Bano Ba kañum woni arɗo daka omo mooli Baydi Kacce Pam o yiɗano rokku ɗum tubago arɗo bantu o noon ne jeeya hen arɗo bantu o wimo oɗo Samba Bano Ba an ka arɗo daka aɗana mooli toon Baydi Kacce Pam te tubago ne haɓay makko nden tuba sa tottanimo tubago wiya ko enen fof eɗen gonde makko ɗum noon tinno tottum ɗum tagi arɗo banto yamiri arɗo daka o woni Samba Bano Ba o yo tottu yo yaltin Baydi Kacce Pam woto jab suddi ɗum ni woni ɓe tongi Baydi Kacce Pam ɓe kaɓɓimo haw ɓiici o nanga o adda Podor ñande o adda Podor nde noon hawriti kadini e garal ummorigo to darto commandant darone ari par ce que o heeɓi wullan kon commandant daro wonde commandant Abel Sandé warama ɗum waɗi on ɗon hawriti nde Baydi Kacce Pam adda e diwan Podor nde adda e wuuro Podor nde hawri ko commandant o kañum ne ardi e sehe muɗum eɓe ngari ɗon ni woni ɓe ngari commandant o wiyete ko Aubry le Comte tubago wiyete kanko wonno commandant Ndar e on ɗon saaha Aubry le Comte kadi kanko wonno commandant Ndar Podor o jotti toon o neli Abel Sandé yo ar wonta ga ni woni noon o ari o hawri ɗon e capitaine Pino kamɓe fof ɓe ngari ɓe kawriti hen ɓe tawri Baydi Kacce Pam arɗon e addi ɗum Baydi Kacce Pam en tonga en haɓɓa joni noon hankkadi ɓe gaddi Baydi Kacce Pam noon pour pamminen nde o jibina Baydi Kacce Pam kañum jibina ko hitande nde Cheikh Oumar Al Fouti yalti adunde 1864 o jibina Baydi Kacce Pam jibina ko 1864 eyyi kadi nde o wara nde omo yaara e 25 ans ko cukalel nde o wara nde omo yaara e 25 ans joni noon o addama commandant o yimo no wayi famɗude ni ko cukalel ko 25 ans commandant o wi jaɓani wi non o ala cuusal warde tubab o ala cuusal warde ni tan ƴettude fella min mi jaɓani o wawa warde tubab o wi jaɓani wi o wonmo o wondi joni noon wiya kala mo wawno jokkodirde yo addoy so tawi joni Amadou Bigui weltade jokkodirno e Baydi Kacce Pam ɓe jaaha ɓe gaddoyma ni woni noon ko ɗum waɗi ɓe gaddoye lamtoro Sidiki Sall ɓe gaddoye Mamadou Yero Sall ɓe gaddi ɓeeɗo ɓe gaddi Elimane Abou woni mo mbimami nantinannoɗo gonnoɗo interprète hakkude makko tubako tawde tawama mayde nde on adda lamtoro Sidiki Sall adda Mamadou Yero Sall adda ɓe goni nayo ɓe gadda ɓe tonga ɓe joƴƴina ɓe poti warede ni woni caggal ɗum ɗo noon tubago wi ala oɗo ko cuhlel wawa waɗ ɗum yo yimɓe e gadda ene hawli le 10 septembre 1890 joni noon ɓe ngari eɓe jogori warede oɗo Elimane Abou nantinannoɗo Baydi Kacce Pam e tubabo o goto ɗaccita hen holko waɗimo ɗaccitede omo jogui kaw makko wiyete ko capitaine Mamadou Racine Sy yettete on ñaganimo wi ala o haydara waɗani o nantinanno tan ko interprète ene nani français nantinanno o ñaagui tawde ko capitaine o jaɓana ɗum tagi oɗo Elimane Abou o wara ko Baydi Kacce Pam wara ko Elimane oɗo lamtoro Sidiki en wonde e Mamadou Yero Sall joni noon tawɓe caggal ɗum ɗon noon hankkandi commandant o gonɗo Ndaro o windi ɓataki holko waɗe ɓataki he o waɗe ɓataki o wi ko ɓeeɗo woto mbaɗeɓe takko sa nani takko noon ko waɗede mumel sira tan felle o wi woto mbaɗeɓe kadi yarga kono taƴe koyeɗe mbaɗon e leɗɗe ñiɓon ha fuutankoɓe fof pawa hen ɓalli ɗi noon beddoyde ɗum nder ndiyam beele ɓe mbasa nadde aljanna ɓe mbi ɓalli ɗi yo taƴe ɓandu ndu weddi e nder ndiyam koyeɗe ligge e saldu fuutankoɓe fof gara pawa hen beele janggo e jaam fuutanke suusa huccidde tubako saaha wiide ne waɗa ɗum o wi joni ɓandu wedditte e nder ndiyam ko beele kamɓe eɓe mbasa nadde aljanna saabu koɓe tubago noon waɗiri wiide noon kamɓe mbasa nadde aljanna ko yoftade saabu eɓe nananno Baydi Kacce Pam e lamtoro Sidiki Sall ene mbiya warde tubak ne moƴƴi par ce que tubak ko kefere sa waɗi ɗum a natat aljanna tubago ne tawde nanigol konngol o wi kamɓene sooɓe mbarama yo koyeɗe coppe ligge ɓalli ɗi beddoyede e ndiyam beele kamɓene liɗɗe ɗe ñama ɓe mbasa nadde aljanna ɗum tubago yoftoriɓe adi hirsede mabɓe ko Baydi Kacce Pam ɓe gadi hirsude ɓe taƴƴi dande ɗe ɓe ligge leggal ɓandu ndu fetti ha ɓuuɗi ɓe ñiɓi ɗum e tugowal hoore nde ɓe goppi noon fuutankoɓe ene kucciti hen ala cuuso ñirƴinade caggal ɗum ɗon ɓe dewni hen ko lamtoro Sidiki Sall o woni deuxiéme warede ɓe dewni hen Mamadou Yero Sall o sakkiri warede kamɓe tata mbara daaɗe ɗe ligga ɓalli ɗi beddoya e nder maayo
en hawri le 10 septembre 1800 caggal nde ɓe mbara kadi ni kanko caggal ɗum ɗon o ɓuri le compte o winditi ɓataki fewde e commandant totin gardiɗo ndar o windimo o wi min mbariɓe min mbaɗiri no mbirunoɗa ni wonde tigui rigui min kirsi daaɗe ɗe min liggi min duttima kadi ni min beddima ɓalliɗi ɗum ɗo kadi ya faam noon wuuro Podor foof e saraji mum kamɓe fof ɓe kawri hen kulol ene jagguiɓe beɗe sikki hankkandi ɓe gonta suusɓe ɓallade tubak saaha warde hankkandi kala ko belɗen ene mbawi wadde ko ɗum addi noon mbaɗi ɗum waɗi noon wiyede oɗo Bayi Kaccima jaabade namdal magal o momti ƴattorde Fuutankoɓe saabu o hersani o hulani o yeftima tubak o felli ɗum o waɗi ɗum saabu tubak o wino kede fecce toor o haɗɗin feccude o waɗi ɗum o watta kanko ɗum woni wiyede o momti ƴattorde Fuutankoɓe ɓe mbiyamo Baydi Kacci pam pullo warete koɗo hoynataki ɗum addini wiyede kaɗo yarate ko duuɓi nogas joyi nde warande se Oumar Demba Megui sat jogui ɓeyda hen Mbojel Kamina Kabar bibliothèque min ɓeydami hen seeɗa koye année 1890 année 1890 oko ɗon jumɗa 1890 a haali ɗo joni joni almami Abou kaw makko haɗimo warede woni capitaine Mamadou Racine Sy nane en keɓino namdal Podor kanko capitaine Mamadou Racine Sy ñande tubakoɓe keeɓi bam makko nangui junggo makko kanko capitaine Mamadou Racine ɓe nannimo école sergent chef Saint-Louis ñande mum ɓe mbi alhamdulillah kamɓe tubakoɓe nden woni noon ɓe mbi ɓe keeɓi pot d'or o woni ɓe mbi ɓe keeɓi poti ha heewi kañƴe ɗum ɓe guinniri wuuro ngo waddene damal Fuuta e bonande mum fof ko ɗon heɓira kanko capitaine Mamadou Racine oɗo mo kalɗa ɗo woni kawmum almami Abo ko o fusoye galle laamiɗo julɓe galle Cheikh Oumar Ségu ena hawra kadi en 1888 mais en 1890 nden woni noon kanko laamiɗo julɓe noon o felliti omo yalta hawri koye wolde mabɓe mayil en 1890 koye nder nde ɗon hitande alaji Mamadou Lamine alaji Mamadou Moussa Dara halayɓe koye nder nde ɗon hiɗande walli julɓe walla balli Fuutankoɓe e wargo tubakoɓe ɗon kadi ko damal gongal ma en gartoy toon kono ko yidde haalande ɓe on tan bandiraɓe yo yimɓeɓe mbattu haqqille laamuji men fof bonni ɗum ko yimɓe men laamuji men fof ha gasi bonni laamuji men ɗi fof ko yimɓe men capitaine Mamadou Racine ko neɗɗo men ƴattuɗo Baydi Kacce paamo on ko neɗɗo men donc gueɗe ɗiɗi nana hen wallam mi walluma taw noon ko ballanmami ho a andata gonmi ko bonnandema mi bonnana ɓesgu ma mi bonnana hooram ko ni tubakoɓe mbaɗi hakkude men e ardinoɓe ɓe kadi kanko Baydi Kacce pam ɓe mbaɗi gueɗe tati ɗe potani yejjitede e nder Fuuta taw jiida tan ko addi wargo ngo jokkodiroydemo e Abdoul Bocara ɓe kaɓanomo haare ɓurde hulɓinade haareji fof e Fuuta ko meeɗi yiyede tubak Mufuru Woɗeru ɓe kawre e Dimali haɓe jogui kanoji kene ɓuura 10 kamɓe noppi boɗeji ɗi haɓe ɓuura fodde 90 neɗɗo ko nden nde ɗon haare meeɗi wadde haare nde noon waɗi koye diwan Law ena hawre bindi tubakoɓe ko en 1884 fawi hen ko duuɓi ɗiɗi Abdoul Bocara sanki kono noon caggal nde ɗon haare aɗa yiya kono kurɗo taw tubako goto woni hen ko heddi ɓe fof wiyeteɓe tubakoɓe gari kaɓe amen tubakoɓe gari mbaɗe min ni tubakoɓe gari nangui to duppi ga fof sa ƴeewi ko tubakoɓe ɓe gonata tan ko ardiɓe ɓe woni les commando woni les colonel ko ɓen tan gonata ardiɓe ko heddi fof ko noppi boɗeji noppi ɓaleji jafoɗon hami konngol
kadi ko en 1890 ha joni mi arta hen ko nden Fouta nanga ɓe duppi 33 wuro caggal wargo Baydi Kacci Ba 33 wuro ɓe puɗɗi duppude nde ɓe duppi 33 wuro ɗi ɓe nulani woni ganduɗa ardinoɓe woni ganduɗa Tanum Siré Daraja ɓi Abdoul Siré Daraja ɓe jeeɗiɗo woɓɓe e jambareɓe ɓe nangi ɗum ɓe nawi ɗum kata ɗum ɗo kata ɗa no wiyete Saint Louis ɓe cohoy ɗumen Ali Bohara o noon on itta ɗon nawa ganduɗa Gabon ɗohuya toon sibu ko on ɓe ɓurno hulde kanko Ali Bohara o nde yehi haɓe gartiroye déportation o nden woni noon hawre ganduɗa ceerno Brahima e wargo mum ɓe goni 33 neɗɗo jambaɗo gonnoɗe Fouta moɓe ganni haɓe mbara hawre kanko ganduɗa commandant Saint Louis o caggal Alexandre en ɓeɗen mbaɗaɗo nouveau commandant o windi batahe en 1892 o wi hakkadi ne wargoji ɗi fof yo dartine nde o wi wargoji ɗi fof yo dartine hakkadi no watti toɗɗade e yimɓe men hakkadi ne chef de canton kadi ballal Allah e ballal ganduɗa seeremɓe men ɓe e dowuji munen nangi kamɓe tuuba hoɓɓe haɓe joddi haɓe kaala baru tuuba hoɓe ene ganduɗa e seeremɓe men cakkiti wadde ko cathédral en 1964 subhanallah 1944 subhanallah wonno nantinanoɗo o nguɗon oɗon baru ko ceerno Cheikh Moussa Camara mo Ganguel cathédral wonno en 1844 on baru woni baru cakkiriɗo e nder leydi Sénégal hakkude seeremɓe Fouta e tuuba hoɓe oɗon baru nde o gasi nde ko nden Sénégal wiya heeɓi l'indépendance cikkuɗen en keeɓi l'indépendance ha yetti ñalawma hande mo gonɗen o ni laamu tubago waɗi hen ko Allah woni ganna machallah Cheikh Oumar Demba mi gisi tigi rigui ko e el fekki Boubou Siré Agne mo gawol hawre mabɓe ɓeɗo foof noon goto e mumen foof ko joom fayida e nder nokku mum par ce que son ƴeewi Abdoul Bocar Kane ko hoore laftude e nder Bosoye Ibra Almami wan ko kananke komo ala yiiru e nder diwan Law Mamadou Siley An on kadi kañumne ko kañum tami yirlaɓe junggo mum e on ɗon saaha el fekki Boubou Siré Agne on saaha kañum tiimi Guénar ha laaɓi wone mabɓe ni wonduɓe tubakoɓe kono wone mabɓe kadi jaɓani miijo nofru woɗeri e nder Fouta ɗum noon jibini luure kewɗe sen kaali haala jagorde ɗe ɗon en mbawa wasde jofade yimɓe tato wallinnoɓe Fuutankoɓe wayno Sirey Dia Ali Tambalou Fadalal e yantude Joom Aliou e yantude Abdoul Ndendori taggal Abdoul Bohara tan hakkadi ne lambaji ɗi fof hakkadi ne tasi mbiruji ɗi nana kohra heddi ko laamu tubague nanni joɗade kamɓene kadi ɓe mbaɗi ko hulɓini habdeɓe e tubahoɓe guila e gurdam Abdoul Bohara yo yimɓeɓe gandu noon Abdoul Bohara hay somo jogui ko omo jogui ganduɗa ko muusi ko waɗi Fouta ko waɗani Fouta ho ene heewi neɗɗo noon ala timmuɗo ene jogui noon so waɗi erreur ko heewe gurdam makko wayno janduji kewɗi jandu ɓuuram doole wiide toroɗo so tawi heewi doole gotel yo haade e nguru mum e salligue mum ɗum ko Abdoul Bohara waɗi ɗum kono noon kanko Abdoul Bohara o noon mawo maayi tubaako fuɗɗi habbirde e nder Fouta
kadi kamɓe tuuba hoɓɓe ɓe garani habbirde e fuura wonta jam men ala ɓe kabbiri e fuura noon ko yo wontu bone men so wonti ɓe laamimo fuura e nder ko ɓe laami fuura o nden kam pétrole ala kanŋe ala woni ɗon ko gubbal ko mbiyeten hannde lempo hitande so maayi galle fof yamire yo addu ceŋalal gawri ceŋelle nayi ɗum ko foyri fof sa remi a dañi sa remani a dañi addat ceŋelle nayi ceŋalal fof caggal babam Demba Gedde o wi kam ceŋalal fof ene waɗa muudi 10 gawri aɗa andi kay ɗum hayso ko neɗɗo goto hokka ɗum e nder galle kañum alli min ndendina ɗeɗon gaweje dañaɗe e nder Fuuta ɗe fof holto ɓe parni ko leyɗele maɓɓe ko toon ñamoyre kadi ko tawi kadi koɓe gardi ho on saaha anen Fuutankoɓe ala ko ganduɗen so wona kanŋe a aran kalɗa e tubaɓe ɓe mbima hande noon holko min jiiɗi waɗande exemple ƴetten yeru e Matam à 1889 ɓe mbino fora ha foro ene foti fewnitede ɓe mbaɗi ko yeru e nder Fuuta on saaha ɓe ƴewto so tawi Fuutankoɓe ɗiggi walla ɗiggani ɓe jamiri ko galle fof ya addu ceŋelle 12 walla so tawi a ala ceŋelle 12 gadda jaru menkeleje nogas kanŋe bandiraɓe kala gonnoɗo hen ɓi miskina walla gonnoɗo hen miskina tampi wadde so tawi laamu tubaɓe anen en jiiri ɗum jaam ko hedde hol yiiruɓe ɗum jaam hedde men to ko bone jiiruɗen wadde ne potal gonnogal bisimilla o ɓeydinoɓe addude diwan men o moni kala no andino diwan Fuuta ko diwan ɓurnoɗo hewde ñiiɓi eyyi addunoɓe ɗon aussi ɓe addana so ganno ivar nden ivar no wanno valeur eyyi ko ɗum kadi ɗum ene jeeya eko ɓeydino adduɓe toon aussi eyyi mi accuma jokka ko noon tan ko heddi ho noon ko kalten ɗo ho ko tariha noon so tawi jangginani tan mumdinan neɗɗo neɗɗo yo tinno e banggue mum tinno e diina mum tinnoɗa kadi e neɗɗagal ma a yii hanki nde certuɗa e bande nde ko ɗum tagui jananɗo ari jiime ma woni lamɗo e ma tampini bamma tampini yumma annene noon waktu ma yonti ko mbaɗata mbocol kabdiɗo ho aɗa yahade ƴeewoye biyeɗema e wonde aɗa jogui sehile ne wiye Elena walla Elisabeth aɗa fota e ma ho potta e ma bande min ko ɗum woni message am ko faade bandiraɓe heeɗiɓe wonɓe ɗo ɓe noon tigi machallah kadi ko teŋtinde kareɗi peccuɗi Fuuta 1890 ɗen gueɗe ceerno Mamoudou Dia heewi haalde par ce que hawri koye nangue yimɓe ɓeɗo ɓe limtuɗen ɗen golole kewɗe kadi mbaɗi e saaha mabɓe saabu ko nden waɗa duppal aten ko nden duppal dum ko nden duppal gollere ko nden duppal horndolde e kasga ko nden duppal kokki e duppal mbumba e duppal peɗe e ñalawma bedenki e ñalawma duguel dadde e ñalawma fimbo e ñalawma lobugel en janggo gawdal koolɗi janggo horndolde janggo magama pellal kay hayɗe walde burgu duuno walde caski walde dirmboƴa walde jorodu walde kolkole ha liiliya e monguel e moyti ko nden woni nde ɗe mbaɗi hawri koye ɓeɗo ko nden woni nde waɗi namdima gure ɗe limtuɗa ɗon nde no foti ɗe jahata ha gure ɗe limtuɗa ɗon nde ko limtuɓe ɗo ɓe jeehi ha woni ɓe jeehi haɗi woni 30 tarihaji perkodiri si sibu addani tarihaji ɗi perkodiri ɓe mbi ɓe duppe ɗe e gure ɗe ɗe goni ko 33 ɓe mbi ala ko 33 tan 33 ɗe noon gure ɗiɗi ene joofa e tati ɗe ɗon wayno ballel duppal ballel e duppal gasambiri eyyi sibu ballel e gasambiri ɓe mbatti ɗum ko duppal gotal woodi
eyyi sa ƴeewi ɗeɗo duppe ɗe mbuccel haalata ɗo woni ɗeɗo gure woni ganduɗa ko sari fuuta ho ɗeɗo duppal fof ko tubakoɓe ɓe kalnoɗen nane ɗe ɓe duppi capantati wuro en 1890 nden ɓe fuɗɗi jooɗade fuuta en jiiɗo noon ceerno mawɗo ceerno joom kuɗo par ce que sa ƴeewi duppal kay hay duppi ɗum ko tubakoɓe haɓatnoɓe Abdoul Bocar Kane par ce que mon toon mooloyi kankoye Bourba Jolof ɓe ngari ɓe duppi kay hay ko ɗum addi kay hayɗi kañum duppa e janngu wangu magama ngu kadi ko hono noon horndolde kadi ne tagi ɗum waɗede janngu ko Abdoul Bocar Kane nde yanoyi toon e Mamadou Sy bammo Abdoul Salam Kane ɗum siko fof fof noon botel ko ɗa magama ɓuuri duppede han eyi magama duppede gureɗe fof no ɗe nameyi aɗa Cheikh Oumar mbiɗa jogui ɗo kadi namdol gotal tan en dañi haaju kadi Bamba nen ɗo Amadou nen ɗo ɗeɗon namde